Tugnaade e ardiiɓe JNIM gila e lewru 12ɓuru hitaande 2024, fedde kuliyankooɓe JNIM e fedde murtuɓe FLA siifi nanondiral wota hay gooto haɓudu e oya. Ko ngal nanondiral tan teska hakkunde ɗe pelle ɗiɗi teŋtini o mo men jokkondiri, kono o anndini kaldigal ngal no jokki hakkunde majje e dow toɓɓe yowitiiɗe darnugol daakaaji FLA e diiwe wontirɗe rewo leydi ndi, ɗon ɗo kuliyankooɓe JNIM ɓuri daakaade, kono kadi jokkondirde e baŋŋe golle maɓɓe. Heewɓe ardiiɓe fedde murtuɓe FLA gonɗini ngal kaldigal jokkungal hakkunde maɓɓe e JNIM, darnugol wano état-major hakkunde majje, maɓɓudal ACLIT ngal ɗe pelle waɗi, gonɗini kadi o alhaali hay so tawi nanondiral siifaaka tawo hakkunde ɗe pelle ɗiɗi. Kaldigal ngal no jokka humpiti gooto e ardiiɓe FLA. Hiɗe foti siifude nanondiral caggal ɗen jewte sabu e tugnaade e gooto ɓadiiɗo FLA, hay so tawi paandaale ɗe pelle ɗiɗi no serti, kono ko gaño gooto ɗe jogi, woni konunkooɓe malinaaɓe e gollidiiɓe maɓɓe rusnaaɓe wiyeteeɓe Africa Corps.